nden yewte fotani arta yettade ɗo ni sabu jibinde ko fitino ay jibini almameɓe jaggaɓe ta almami goto jaggama hen hatta ɗon min hande ko min juulat ko ɗum kalami ko on haali ko min kala komin gondani hen min jiiɗa ɗum min jadani hen min jiiɗa kala gaddowo yewtere mum ni min jiiɗa yewteɗo taw amin jogui goƴaji pittali sukaɓe amen mayata ɓeno jokke mayde e laaɗe ɓe batal ne yilli yimɓe bitikaji ne kela golleɗe ne kela foof pour ha yo bayladi waɗa ha para yimɓe pucca huccinede e gollal huccinede e yaadu huccinede e moƴƴini ne kuccine e haalaji ɗi ganduɗa ganduɗa ɗumen nafoore ɗum ko diversion c'est normal hande eɓe jogui ko heewi ko tiiɗi koɓe poti addande yimɓeɓe hande so tawi ko mi rutto seɗɗo caggal jafoɗa lecture élection ngaji sa yi élection ngaji jaadi adana waɗɗo ko wiyete ko révolution wona électoral wona élection so wona kamɓe ɗiɗo laamiɓe parti keddiɗo hay goto hen dañan ko hani dañde hay goto dañan ko foti dañde holɗum sababu no ɗum ɓiɓɓe leydi ndi foof gummi gandanɗa hoorema gummi ko yo baylani wat min mi yi mo ganduɗa joɗani ko parti goɗɗo wotani changement o wotanani hayɓe seedani ɓe ɗum holko waɗi ɗum foti yiide ko révolution a dañcano ko foti no révolution aɗa wonde e caɗele poɗɗe ni leydi ma laaɓani leydi ma wonde e yooro a yiiɗi leydi ma hay hunde ala hen ɗo selli pota hirjin ɓiɓɓe leydi ndi fof yo gummo yo paata e gollal yo gummo kuccana gollal mbiya aɗa débat mais imam pourtant de o haali haala mbakka fayida ndew jaabi manan Mélenchon o jaabi ɗum o wi ɗum manan onon idée ji mon ɗi batton min imposé ɗi ko ɗin ni jogori wonde fitina hakkude relation ngaji meɗen pourtant e haalade makko waɗani accepté ko on haali ko waɗi ɗum rejeté ay mi yiiɗa wiide ko cinéma mi yiiɗa wiide cinéma kono ko cinéma kono ko ɗum nandata ko woni yeeru dokkunumami o joni o gadda ɓiɓɓe ma gadda ɓesgu ma gadda fof joƴƴinaɓe men gadda ɓuɗɗo waɗa fijje e Winndere he ina firtanma somi heeɓi goto ko ni mbaddami mum ko ni min jaada ko ni min mbaɗirta ko ni min mbaɗi taw an mbiɗa ko jiiɗa ko habda e nde bonande sa waɗi ɗum e nder yiyata ɓiɓɓe ma kan jiiɗa ko namdi ɓiɓɓe ma e bonande min jiiɗi asino o haali ɗum sino ko o yano ko France o bisma France ɓe bismimo to ɓe gaddinima haala ka o jaabi toon nde min poɓɓata ko juuɗe amen sappo comme no Macky Sall yaruno toon ɓe namdi ɗum ngal namdal wi goor jiguen en ils sont libres quoi ils sont libres mais pourtant sa ƴeewi hande yimɓe hewɓe mbiyata haade o wi Sénégal ne waɗi toléré e goor jiguen en firti koye goor jiguen en o yaade et pourtant président Macky Sall wino ils sont libres haalaji kadi ɗi goɗɗodirani président Macky Sall haalani ɗum ɗo e Sénégal no haalani ɗum ɗo konngol ngol o haala ɗum caggal leydi aɗa andi araɓeɓe ko kulli makkani maqalu kala nokku ina jogui ko haalni hayiɗi nananede a yiɗi famanede président Macky Sall mbiɗa wi noon o e nder sa continue débat o omo wiyata pourquoi jiɗɗo min wadde imposé hay o gade wi noon hay Sonko de wi noon kañum ne pourquoi jiɗɗon wadde min imposé idée ji moɗon aɗa o reftima haala président Macky Sall taw pourtant kanko wonko wino ɗum taw kankadi wonko fotani yimɓe kono ɗum foof e waade noon jimmi wiide ko yewta nde wawa fotano wonde Sénégal leydi he ɗo leydi ndi yimɓe ko nanodiri e majjum kaɓama hen pindirama hen mbaɗami foof ne yewte fotani addede ɗo cakko noon o wiya ko koɗɗo makko keeriɗo o adda ɗum o wufna ɗum leydi ndi ha jibina ɗiɗo pitan jibina ko mais imam argay imam pourquoi onon mbawɗon muñji debbo yo fewnon ɗo carte ne yeeye hoore muɗum mbawɗon muñji baruji sanggara mbawɗon muñji mana lotori mbawɗon muñji carte kalis e goɗɗum ko wayno leydi mbawɗon muñji neɗɗo yo hoccu burel muɗum ne yaaha e beddene duymina on mbawa muñji LGBT mata bakka ɗo wona ko ko kala min mbawi ɗo muñji ko ala hen ko min mbawi muñji on gandu hen hay hunde hen min muñani ñalawma fof amin kuɗa ɗum amin duka ɗum amin mbaƴo ɗum amin guitta hen ɓe min mbawi ittude kala mina ka hay simme tan ko min wadde ɗum condamné ala ko haala ko heddi ko ɗum ko heddi ko carte kalis nan ɗo hen carte kalis nan ɗo hen ni ene wayno leydi ɗo mbawkoma haade ɗo mbawkoma haade kadi gonɗen noon koye république koye république firtata e pulaar men koye gendi ndendani a jogui hen gueɗal joguimi hen gueɗal goɗɗo jogui hen gueɗal goɗɗo jogui hen gueɗal ko ñamate ko yarate ko fof kañum suɓɓoto mon fof diine mum ko fof diine mum ɗum waɗi hay goto ittinani hay goto haɗani hay goto caliɗen ko ƴeftude ko gandanɗa homa moƴƴani ko wayno ko kalɗen ɗo ko joni
an carte kalis moƴƴani ceerno debbo rokkede carte yo yeehi hoore muɗum moƴƴani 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 caloɗe ɗum kadi ha labta mbaɗon manifestation ngaji fof gotum de min mbaɗi musiba goto de musiba ko goto ko ɗum deƴƴaka nono duke no luuke no ɗum no ɗum ga luukirani ko noon ɗum luukira kala ɗum no wiɗi carte halis ɗum ko ñande fof khutbaji amen min deƴƴata hen gacce ɗum mawɗo e tokoto ala he ko moƴƴi so surtout ma nomi mbaɗi ɗum wiyamnide joni ni asa ko wonɗa koye suudu ma eɓe comtire hen sukaɓe kamɓe mbiyata ɗum e ɗemgal gongal a jooɗo tan wona e yaade ɗum kay ko ɗum ko duko mum deƴƴaka min jiiɗano kay bone goɗɗo ɓe ɓeydanede hen bone goɗɗo kay yo amin kaɓay ɗum ɗo min cellinani hen ɗo amin ɓuula doole amin poola amin mbawna amin kaɓa hen min jebbilaki amin mbiya yimɓe gacce carte halis amin mbiya ɗe gacce ɗum komin kaɓɓita ko boni ko fof amin kaɓa hen somin mbi kadi joni noon hay komin polno banggal ngal min polnogal tan kadi somin mbi amin paɓɓine hen doole ko ɗum woni hulali ɗi ɗum woni bojji ɗi ko ɗum woni lukago ngo e nder ha joni koye nder kaɗon haala keddoɗen waɗi hen arrestation nane wonko kalɗa hen seeɗa imam goto waɗama hen arrêté kono kadi activiste ɓurɗo en jeeya hande activiste ɓurɓe dowlude biyeteɗo Ba Diakhaté waɗama arrêté ɓe kamɓe ni ɓe poti ko ñawede somi jumani mana ko lendi eywa yimɓe heɓe mbima noon fotani wawde wonde saabu duuɓi ɗen ɗo ɓenni caggal walla lebbi ɗen ɗo ɓenni caggal ko ɓuuri ɗum bonde manan haalama kono jomum ne mbaɗaka arrêté beele hay sinno manan wonko o yimɓe mbaɗi ko boni nanggaka hankkadi ni ils sont libres moni foof enen so welama ene wawi reftade manan hono bonande wande manan ɓennude nde caggal yimɓe mbi jiiɗi ko fewnude foccude e fawde leydi ndi e lawol beele wonani kala kalɗo ko boni ko haali ko o haali wonde Sonko ko debbati gorgati o haali ene jokkodira e mabɓe o haali o yehini haw wi on wondi e gorko beele ɗum ene haalni ay konngol bongol ko Allah hande la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawl illa man zulim ay kono ɗum fof e bonde o so arano ɗo hen haalaka haaltaki ɗum waɗi mami yetto e mabɓe kamɓe haalɓe ɗum ɓe kono kanko puɗɗi ɗum o kam kanko puɗɗi bonande foti fof kanko puɗɗi bonande ko kisuɗo fuɗɗi wudire caw gasi joni noon heddi almami o waɗi mi anda ko haali so tawi kanko wadde ɗum condamné o haali taw ko wiide salade wiide ɗum moƴƴani fotani wonde woto ko wayni woto wotte leydi he ɗum fotani waɗede taw ko ɗin woni haala makko kan haala ka mbimami nden ma almameɓe heeɓe coke par ce que ɗum woni haala amen minen almameɓe foof ka haala min jiiɗa ka yañe e leydi he min jiiɗa ka haala arta ɗo somin joguino ko duwaw tan min duwaw tan goɗɗo mbiɗo Sonko ko debbate gorkati manan wonde kaari o totta ko worɓe ɗum ko toñangue ay hande ɗo jaten hande ɗo jabol makko ni oɗo vidéo wona joni kalmi ɗum ko kalmi ɗum ɓuuri duuɓi ɗiɗi beele ha sinno woni duuɓi sappo kanko mi wawa ñawandema aɗa kanko mi anda haalande nde so tawi o wini mi haalama ay activiste uji mi nani activiste uji eɓe keewi won hen ganduɗa mi wawi wonde taw ina kaɓono leydi ndi kono ko ɓuurani hewde ƴewata ko inde kala ko andi so kaali hande leydi ndi fof ko kañum koye mum tukkoto kaala ɗum kala ko gandi so mbaɗi hande ɗum noon hay liggotoɓe au niveau de presse ɗum ne waɗi ɗumen interpellé par ce que leydi ndi ɗum yarata e tampere e muusal won yimɓe potani waɗe dévié ketta konngol ngol e gandanɗa e juuɗe leydi ndi keerolo konngol ngol taw kuccitiɗo koko nafata ɗumen so tawi woni ay bonande kala baɗɗo bonande ñawol mum ko hakkude mum e Allah taw tan haalni ɗum e hoore mum so ari noon ha wino adda ɗum e rendo ngo ina yaño ɗo woni rendo ngo yimɓe gummo mbiyama ala waɗa ko a jeeyami a jeeya rendo ngo ɗum hanni ɗum e hoorema sa haalni ɗum e hoorema sa maji ana joome ñawdon ɗum so tawi ka tuumaɗo tumɗo mo dañi kañum jogui caɗele so tawi noon ko haalaka ɗum selli an keddiɗa caɗele ma kono wiide nen egga ɗum e hunde heeride adda ɗum e hunde huftidinde wona ko leydi ndi fof rendata ɗum ɗo ñiñore nde ko leydi fof rendata fitino ko leydi ndi fof rendata tampe nde ɗo woni ko hanani ɗum noon ɗum waɗi kanko puɗɗuɗo haala ka o hay goto ɓuranimo hen gueɗal kanko gadduɗo hen debbate gorgati hana ko kewi ko fof kewi ha ko haala ka hay goto ɓuranimo hen gueɗal ɗum noon kanko no foti ko andude ko yakare sukaɓe o totta ko sukaɓe gummi ndewe makko hande leydi ndi ne jogui caɗele mawɗe yo feere somo jogui karallagal
ko fotanno yimɓe ko o feɗo hijjide hen sukaɓe hande min ɓurno soynadema ko wiide kala ɓiɗɗo leydi goɗɗo e Dakar hande gumiɗo leydi he yo rutto leydi mum e ya heblu yo rema tawde ko nannanaɗo o wiya noon ha yimɓe jiiya impact mawɗo jiiya yimɓe jiiya exode rural baɗɗo yimɓe ko gummi e dowri ndi paye e teeru he jiiya sukaɓe gummi e teeru dutti mbiya o kay ko nananaɗo o kay ɗum kay jimmi wiide to ko nananaɗo yo ƴetti nanan leyde nden o huccina ɗum e ɓamtade leydi leydi ɗum ɗo wino o huccina ɗum e gaynaka ay caɗele ɗe jogui hande aynaka ko ɗo goni ngala so jarni to ɗi jetti fof didde ɗe ndendi fof kaɓe ɗe ndendi fof piye ɗe ndendi fof lepte ɗum ɗon ko caɗele leydi ndi mawɗo hay caɗele goɗɗo heeɗani ɗum dow kono ƴeftaka wala question national te ko question national ɓiɓɓe leydi ɓe ganduɗa hoore ma ina jogani leydi hande koye tati ko hucca wo dañani laña foof wona koye wullude taw joguitiniɓe en ɗum leydi ɓe pawaka e très bonne condition ɗum ɗon ko demande ko ɓuuri wonde demande social yiyatake voilà ɗum koye ɗeɗo question ngaji min paadiɓe koye ɗiɗo question ngaji min jiɗi yoɓe daaro ɓe gaddana leydi ndi ɗum ɗo win yimɓe heewɓe ene mbiya président laamiɗo o waɗani apte wonde président par ce que goo o wawa yaadu yondu ɗiɗi o yodani costume tati o nanta français an paɗɗa ko lamɗo bawɗo ɓornade costume nanɗo français walla paɗɗa ko lamɗo nunɗuɗo jiyowo goƴaji population seydna oumar mi lamɗo min duwonto min ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah reeno yo Allah sembinmo Allah on cam wurtinamo ko fewnata leydi ndi sabu koye hoolare mawde ko waɗi ɗo ko meeɗa wadde aduna he fodde gandalam walla so mi ɗum wonɗo ɓe élection jaaha opposition yaha gagne dans le premier tour fiya laamiɓe campagne 5 jours ɗum ala ɗum meeɗi wadde e Winndere so Allah waɗanima teddugal pongal noon waɗanima ɓuura pongal noon a andi an ko dongal Allah tottuma ɗum waɗi kala gonduɗo e mo kala jiɗɗomo walla kala jiɗɗo leydi ndi joginima ngol ɗon kulol surtout kadi no fuɗɗori ni no moƴƴi baru min ƴewani pantalon e caaya walla nano français laptuɗo en goƴaka ɗum pantalon e caaya minen min jiɗɗi sino haalno ko pular ni o ñawni seeɗa mi jalamo wiyama an séréer o a nanani hay pular aɗa woni ɗo ken denɗiɗaɓe eɗen dendi leydi ndi kono français so wonko ñawni hen ko qur'an neɗɗo ñawnata feele wiye so ñawnama yo once ɗum ne oncete tan wona par ce que jalahaki ni nden no wawi découragé woppa ala a onca ɗum wona ɓuccu ɗum beele ha ɓeeɗo wawde ha kala no keɗinoɗomo o janggui hande feewa so hettimomo nana ko jangguno ko no feewi kono français ko ɗemgo way kono ɗum ko complexe sino haalno ko wolof o ñawni hay goto wiyata hay hunde no ñawni to français no ñawni to wolof o sino ko pular o haali o loggi walla hay goto wiyatama hay hunde kono haali français ɗum ko ɗum yimɓe jawti ɗum ɗon wona haala ɗemɗe wona ko ɓamtata costume aji wona ɗum ɗon wona ko leydi ndi no heedi leydi ndi no ɗomdi leydi ndi no tampi baylade waɗi mbaɗen feere enen ɓiɓɓe leydi fof ndenden gonden e politique mo laamu addi o wona wondude e laamɗo walla ɗum wiyaka ɗo mais laamu politique mo addi alaa chaque mbaɗa ɗum accompagné cembinen ɗum so addi garel gawen leɗɗe so yama so hokkiɗo yamdore gawen leɗɗe ko fof wiya mi ɓuuratake hen so yiyama ngale pittan ko fof wiya mi ɓuuratake labde so yiyama enen jehen tinno ɗum no ustiri engrais o ni kala ndemowo mo wayani am wonde mbaddi waɗa feere ha holla gorako gandanɗa hooma wiya hay goɗɗo ɓuuratakama hikka hewde gawri hay goɗɗo ɓuuratakama hewde guerte hay goɗɗo ɓuuratakama hewde makka ko ɗon woni gorako ɗon yimɓe parodiɗi ko heddi wama watta erango wongo ngol puɗɗorinomi mi rutto hen tinno politicien yo jurmo ɓiɓɓe leydi ndi wallahi yoɓe jurmo ɓiɓɓe leydi ndi ɓe ganda ɓiɓɓe leydi ndi tampi somi jii ko kawrata e ladde Niger koɓe kawrata e ladde Mali de koɓe kawrata e Algérie en ɗum ko nanta ko neɗɗo honoma jaggama yeeyama taw ala ko ɗum non sona tampere galle mum riddi ɗum fof eɗen guuri ɗum ɓe ƴeftal mbaɗa ko ɓuuri ɗum ƴefta laaɗe mbiya gandanɗa hoorema jal ɗum fawde pittali mumen so guurata so mayata gummota e ngal ɗo bata ɗum fof ɓiɓɓe ma leydi ma tonnata ko ɗon an aɗa ƴefta gandanɗa hoorema oɗon jiiɗa ruttinade yimɓe kadi e to puɗɗorino tinno yoɓe gaccoɓe yo pop politique o seesa ɓe gacca kuccina liggey so tawi ni laamiɓe jiiɗi addude ko wona ɗum e mbiya ala ceerno ko ɗo min paadi on ɗum waɗi mboɗo welto mboɗo duwonoma e ko gadduɗa nde ɗo yewtere ko mbaɗen mbaynortoɗen ko tawa o gasi ha laaɓi ceere kono wonno haala ko pattam lam waɗi en gacci saaha o yeehi no fewi tabarakallah machallah
bandiraɓe ma dañ hen famamuyeji kewɗi e mbaynotoɗen ko caggal leydi omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi Iran hay sinno ko président won banggueji mana ɗi ndenduɗon to banggue diine en tant que en cas imam somin mbinoma hande sa huccinno e ɓeɓe ganduɗa koɓe Allah totti martaba ko banggue laamu to banggue gueɗeji goɗɗi manan eko nandi hen aɗa wassi o e yoɓe daara ɗum ɗo eko kewi holko o masirɗa bandiraɓe Oumar Allah jarama a jarama kadi gongol saabu vraiment ko yonnude e moƴƴinde e fewnude no feewi mbaɗɗa ɗo saabu ɗum sa addano toɓɓere makko nde mi miijonoki ina jeeya e toɓɓe ɗe ganduɗa hoorema eɗen poɗi hen haalde eɗen poɗi hen yewtude kono noon Allah ande wonno ndeysanam ka haqqilante kadi ka moƴƴo galduɗamo kadi fof eɗen mbiyamo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yo Allah yurmomo yaafoma Allah hanamo aljannaji mi anda cause o soko Allah holko warimo holko ɗum ɗo wini kono komin mbawi wiide gorko maayi jambaro maayi sababu suusdemo wadde ko hay goto suusa wadde e windere nde hay goto meeɗa ɗum wadde joofade ma hay goto suusa joofade ala o haaɗano e joofade ni ko ummade o wiide o waɗa kuugal hewno ko kala mo Israël waɗi ko welani ɗum ko naata e suudu woya sona ɓurtu ko pigal ngal ɓurtu bojji ɗi hay goto tina ha kala mo nanɗa hen Israël waɗi ɗum hunde wullidani dow ha yimɓe nani ko bojji ɗi ko ɓurti sababude on hokkede ko hokka ko foweɗo ɗo fowa ɗo ɗum noon so tawi won laamiɗo leydi kañum ina laami ina woni lamɗo Allah waɗi ɗum kañum ina suuti jogui courage daranade lomtade ɓe julɓe fof lamtade fof ina waɗa kuugal ɗum waɗi woyɓe fof ma Palestine naɓe ɓe ɓuuri woyde saabu hankkadi dattade hon darde makko weeɓani ay ko kewi ko noon pour wonande yimɓe kulol pour kala dartiɗo Israël ne wawi waɗede complot ware walla ɗum ɗo wini ko fotino lamɗo ala kam ko waɗi ko fotino lamɗo leydi wona hunde simple tan leydi Iran eɗen gandi ko leydi puissance ko leyɗe mawde jeeyaɗe leyɗele hannde ɓurɗe mawnude e windere nde kadi ko leydi ndi mo ganduɗa lamɗo mum lelnani dande gandanɗa hoorema lelnani dande ngam gandanɗa hoorema yidde accude kala ko fotani ɓennude dow hoore mum e ɓenne dow hoore mum wona ndi Iran wona ɗum Iran ko ɓooyɗo ɗum no gila Allah addi Khomeini addi ɗum ko gandanɗa hoorema ko salade wiide eyi e wiide ala jabde ko foti jabda salade ko foti salade ɗum waɗi kala laami koye won seydo kanko noon o woni e nder laamiɓe manti ɓuuɓe mantade hen maydemo dillinta ɓeɗe julɓe ma cuno hen kono ruttinta ɗum en caggal saabu sahabaɓe mumen koye ni mayduno dañi seeɗa ɗum koye ni mayde ɗum mayde e dow gonga wona gacci amin duwonomo yo Allah yurmomo yaafomo holle ɓiɓɓe julɓe yo ɓeydo sellinde pible mumen yo ɓeydo darade dande mumen jaɓa ko foti jabde calo ko foti salade ko Qur'an wino e koko annabi fama atekum rasul fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu koko annabi addi koko ɗum tan woni gonga ɗum woni ko rewete wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu ko ɗum woni baru komin mbawi jabtade hen ko hollude amen duwonomo yo Allah yurmomo yaafomo amen beltanima ko annen komin gaynita min jiiɗa ɗon an gonga ni a yiiɗa ɗon dare kono aɗa sago min mbawa watde darade aɗa jeeya e sagataɓe leñol ɓemin keptini amin gueero to banggal leñol men ngal ɗum kam ko min ñaguima ɗum saabu mbaɗa heɗoɓe kamɓe kala hen sahaji won jewte ina jalta keerol seeɗa aduna koko renda ko aduna dendal gonɗen onon mbiyata ɗum le monde planétaire hay ɗemgal gotal a wawa wadde hen communiqué cika koto maɗa haaɗi pula men oɗo famɗani hay goto famɗini ɗum kala to kalla ɗum ko million ngaji yimɓe keɗa ɗum e windete ɗum waɗi seɗen mbaɗa hen kabaruji seɗen mbaɗa hen jewte kebla ɗen no feewi kala hen yewten dokke ɗum kuccam mum ha timma yaara banggue ngo foti yaarude o taw ko fotani yaade hen ko wata hen yaade woto tina e meɗen Oumar woto tina e meɗen mukko bonande ummade ɗo e leydi he walla ummade Afrique walla ummade kala to wawi wonde tako e meɗen ummi ɗum woto jaɓen ɗum kala ɗo jiɗɗo ɗum wadde soko e meɗen jeeya mbatte ɗum lawol kala to wona e meɗen jeeya gulle ɗum ha yimɓe ganda ɗo bonande woodi sababu haalde e pula tan andu koye windere nde fof kalduɗa ɗum waɗi ƴeftade toɓɓere widema jaynema nde Winndere-tv ko hunde wonde fayida holluɗo aɗa jogui ambition asiro sembe ala
haqqilantagal ngal e anniya ngal e pellital ngal nan ɗon ɗum waɗi mi ñagueta ani hoorema Winndere-tv yo waɗ udditare jogiiɓe sembe caggal leydi en ɗum ɓe ganduɗa ina pamodira e ma ligne éditorial ma ɓeyɗo rendude golle ɗe ɓeyɗo yaaru yiyata ko noon tan ko mawni aduna hen ko fof ko noon mawniri ko yaaji aduna hen ko fof ko noon yaajiri ko fuɗɗi heeɗi ɗo ko ɗon wawi hedde a wawa wonde gawowo umata gona ndemowo gona gaynako a wawa wonde ko gueɗel gotel gonta ko heddi ko gonanɗa ɗum allahumma salli ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam bandiraɓe mboɗo sikki on dañi welema mawɗo e famamuya wonno koɗo men ko Thierno Mohamadou Lamine Ka mo ganduɗa ko ɗo e Guédiawaye woni kono jeeya ko cuuɗi men Agname Siwol ɗum noon Thierno Allah jarama a jarama tawarkalla min beltanima yalla yo moƴƴere merci beaucoup a jarama tawarkalla